joni général ila e joni en keɓali janngude jande école nde hono no hoddiɓe men en woɓɓe ɓe janggiri école on hoɗum ɗum latani en keɓali janngude hono no heddiɓe woɓɓe janngi ley Mali ɗo hunde fu ɗum waddanayi en kana torra bori Diallo ƴeewa ley laamu Mali o hannde yiɓude magistrat en ɗum juujoɓe juujo en warde kulo ndaw en yaade sordasi e mangal paɗe warde dogotoro en mawɓe hey pula ko ɗo famɗi he o jaaɗa fuu e majjum fuu kana ndaara nantinowoma faransi na bamarankoore so keɓa yettade ɗum en jiiɓe fey so ɓe ngari ga meɗen ga joni eɓe jaa dogotoro kana ndaara suka maɗa naɓaɓe jangga e l'école sella dogotoro en ɓe e ngala dogotoro en hono kaluɓe fulfulde heewa so e jangino l'école joni honno woɓɓe ɓeyni seɗen kewi dogotoro en se neɗɗo meɗe iwi bourse wari sana ya yona ko gaɗa nantino wara jodde dogotoro haalda face à face ko woni e muɗum sabi wo ko neɗɗo yiiɗa haalande goɗɗo fa haalan dogotoro wo ñaw cuuɗiɗo am ta yiiɗa haaldude sikke wala an ɗum fof wonto jokka sériyaji gari fangal neɗɗo wari waɗi plainte dow sukaɓe meɗen na dow neɗɗo meɗen jaati ɗum so a wari a tawa juuji en ɓe fuu siŋaji goɗɗi fuu goɗɗi simo kaɓeten hannde no yona komi inda kamɓe ɓuri heewde e laamu e laamu saria o fof mari hannde fof kamɓe ɓuri heewde fuɗɗan gila procureur jaha fa juge d' instruction ƴaɓɓoɗa jaha fa hono procureur e généraux e gara fa cour suprême jaha fa cour d' appel woni cuuɗi saria mawɗi sariyaji mawɗi iwde ni nampirlaade fa dow a yiyata heen mbiya o mbimi de voilà bon ɗum fuu ɗum ɓe kabdete hannde ɓe feese ɓe gona meɗe kamɓe goni toon ɗum so haala woni hakkude ma e maɓɓe so wettikiɓe homɓe ballata ɓe ballan ko iwe maɓɓe kote ballan ko iwe maɓɓe de sikke wala yiɗande warni wona wayode goɗɗo de sikke fo wala ɓe ballan ko ƴewate e maɓɓe ɗum woni toon bon kumo ndaw e kumo ndaw e seeɗa keɓɗe e Mali hannde ley pulako ay kumo ndaw ne ley gelle men kañum woni Allah de ko wi fu ɗo haaɗata ɗon fu ɗon woni bon kuma nayi nokkuji goɗɗe ngara naata ley gelle meɗen kañum e piyata kañum e nanngata kañum e naɓata laamu kañum e naɓata saria fof kañum so wala e neɗɗo maɗa jo aɗa bilto a biltotako kañ jaati ana yiya wala fof ko annduɗa wala fof ko annduɗa wala ko mbawa kañ jaati se a ɓattike ɗo an torro ana ɓilla ɗo ɗan ɓillat yiirayma kana aɗa jogui ne an andi a sottan gadda maɗa sikki wala wiya ya waddoy ardiɓe ɓe gara wiya je gaddo unayi temedere jaha cotta conco maɗa fof gara gatta e jongo muɗum wata yurmede muɗum woni e si meɗen o se en jeeyi saria yurmede fuu sa won jawdi sa wala jawdi yurmede fuu wala nangue udde gaɗe ɗum defere gaɗe ɗum ɗum to kaɓɓe ɗum wala ko andi hen sabi wala ko andi noon o torra foori e meɗen kambari e jangga